kala juldo faalaado yaltude Espagne hara hunde wadaali mo yalta o yaha Maroko baaton ko deddi julbe yo o yahu ko serama yoton be ambarkay mo be naba Maroko hara kanko o sovike julbe bembe fu mabbe dun jaabondira be yalti be sikki dun ko gonga be yehi ha ko seramaayo tay armée espagnol on hino entouri don fop be wari ben don be fop mabbe yimbe guluuje guluuje den nyande julbe yi jammu hibba ko seramaayo don be jammine nyande dun hawrondire 1er avril be jammine nyande poisson d'avril parce que be yungiri julbe be ba ko seramaayo wadi be yungiri julbe ben waliji. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani neno make ustaz Muhammadu Julde Bari hari hande de marto der hitu de yotide de fi mun do koko yowiti e fi de hunde ko tawata no jali fewndo do ka leedi men e ka leedere den e adnon tenti ka leedere julbe ben hari koko ko wete poisson d'avril hari ustaz ko adi kon yewte men ko hon woni poisson d'avril hari on sannama kumpital on tonnama e kala wonbe on darde e kumpital simple e kumpital dina hare no wirdo non ko benta kon poisson d'avril hino jalini e anna Allah on fu sonale de didi benta kon Espagne e Allemagne e poisson d'avril ko crea e personne spécifiquement ko be woyu wadde ko be wadata kambe ton 1er avril pet 1er avril pet be wadata be jabondira halaji e dayniji e ko wana gonga ko no kambe be hiya dum ko fi fijindaru e fi fejingol tan e fi welwelo histoire poisson d'avril on no yowndiri wana e leyde tati ha buri don wana wobbe no yowndiri histoire poisson d'avril e France be ni ko France dum crea sabuna hari kambe marno ton fet mo be no mars wo beni no ko end crea sabuna en ndiembe bembe mari ko be fetata 30 mars joni si weti bimbi fet mabbe on hare be dagine wadugol piji fo fenande aynugol yimbe kambe e wi mabbe ko fi yobe wonkinkin heddo yobe wawade kala kala ko wada ko fala kono wona histoire tammo wona histoire yimbe ben windo ben ko be buri kon wowulde ko buri kon markude ko concerne ko l'islam e deja kala julo si andi on histoire ron orin to te poisson d'avril kono no histoire ko histoire Espagne wado Espagne deja ko non buri lollude ko non buri sakade koni on e don andi hari Espagne ko julbe ben jogi sino Espagne l'islam wi'en don Andalus Andalus ko espagnol no ko julbe ben e jogitino don duubi heewudi kono ba europen be ben avec association chrétienne on men dan ben tan asalib be decidi yaltingo l'islam europe feew be arno be wari julbe ben be buri kala ko ni l'islam ko peeji ton joni non hari no heddi wobbe julbe go dogube suudo yi ko pammeje e ko pelle suudo yi ko pammeje e ko pelle e yahi ko suudo yi kala ko be anda be a decidi e wadugol be plan dayni fenande njande be inni wonde manna be noddi be yalti be saaki ko yaasi Espagne ton wonde manna bato wal njanal no iwi Maroc yirungal Tanja hino ari no ko Côte de Mer kala julɗo faalaado yaltude Espagne hara hunde wadaali mo yalta o yaha Maroko baaton ko deddi julɓe yo o yahu ko seramaayo ton be ambarkay mo be naba Maroko hara kanko o sovike julɓe bembe fu mabbe dun jaabondira be yalti be sikki dun ko gonga be yehi ha ko seramaayo tay armée espagnol on hino entouri don fop be wari ben don be fop mabbe yimbe guluuje guluuje den nyande julbe yi jammu hibba ko seramaayo don be jammine nyande dun hawrondire 1er avril be jammine nyande poisson d'avril parce que be yungiri julbe be ba ko seramaayo wadi be yungiri julbe ben waliji be sabuna be fena be ya holi dum donc ci tay woni o histoire do selli hala julbe be julbe no doa anirde o poisson d'avril hay ko sabu dum do hay sabu fuddode nen ko julbe daynano fenana bi wara kadi yema be hibba jonno be ya ben fi jalgotugol julbe ben fi continue gol den andi Allah subhanahu wa ta'ala humbiti dum ko Qur'an no nasal humbiti dum e hadisaji wonde man be rabbindinta ko be fontay den de mabbe den e julbe ben be tampine be no be waweri o
si julbe ben andindo be rentoto yo poisson d'avril do be anda ko fi jalgutugo julbe fi anentingo le o histoire musrudo ko do na wadede ko di histoire julo tati e ko wona di do kadi wada si tay woni di seldi awasi di sellani haray e ko non kono me tanjini o ko ko wadi kon espagne dun non ko ko anda ko ko wadi fiondo endolosian e yanno fiondo on dawla islamiya don bonno be warno julbe ko tidi ha serango maye dum be wadi dum hawrunde 1er avril be ni joni poisson d'avril be créé dum don sabuna be dayni julbe be holike jonnon europe fou sabuna mondialisation on ko ente ko mondialisation ma ko arabo be ente al aulama dum don ari joni saaki ko wonno europe ko wonno amerique joni fo hitidiri an on fo hitidi sindari no gasa dalle zane 80 madun dum hari onti hay no gasa jibina kama dum dalle zane 95 quelque chose comme ça hari dum non ala won be fulaba be anda pa sar Facebook ala dum internet ala si fadi piji hari jogondira ka hato ananta fulaba be na poisson d'avril parce que be anda donc ça c'est les effets de la mondialisation wadi ha dum do fu saka jonno mondialisation no mari effet positif et négatif ara julbe be sitay goddu iwri europe ma iwri amerique ma iwri asie sey woni ko ko moji ko ko hawrondiri e culture ko ko hawrondiri e dina men kan hare ko en jabu gollire ko sey woni hawrondira na innu ko be wadi wo en wadai o poisson d'avril do hawrondira e culture men on surtout histoire ma konse une histoire douloureuse ko histoire musudo kala un petit do dundo nam hare non joni yewte men ko hondo ni nyaawore poisson d'avril on ka dina islam nyaawore poisson d'avril den fayda juddo fo dum do majjanaka onti majjanaka juddo parce que poisson d'avril c'est purement de mensonge ko fenande simple ko fenande ko ya wolu dayna goddo ko wadali arobe no innay koni al-kadhib koni fenande ko al-ikhbar khilaf al-waqi yani ikhbar khilaf al-waqi ko hum putugol contraire ko woni ko ara inna goddo ila nawni o yimo déplacer ara ko ma tawa nawna jalamu ma dum inna mo mi wadi hunde kadi ma mi voyage c'est à dire ko fenande simplement jono julbe fo no andi place fenande ko l'islam Allah subhanahu wa ta'ala no wuri sallallahu inni qutila al-kharrasun yani wo hudama yimbe fenobbe sin andi kenen no ara ko qur'an har ko hadu gol to hiton wadu kenen no ara hinna mo wadi har hebi yide kono si yeyi ha bakindirama e kuddi haray on don bakka do mawni cheikh nasir saadi ibn al qayyim al jawzi be no jiya e mandeji bakka tuji njani din si tayi bakka tu bakindirama e kuddi alla inna ma allah hudi allah nunu wi qur'an kutila al kharrasun haray feno bembe hudama dun ko go dimmun dun e ko qur'an toujours allah subhanahu wa ta'ala no hadi on wentelan e fenande e nokkeli buy harna o ayedo e wona kadi sendari nessa sallam ko be maaki hadisaaje mabbe be inni wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar nokgol be yonde manna wa iyyakum wal kadhib mi hadi on fenande be inni fa innal kadhiba inna wala yazalu al mar'u yakdhib wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba 'inda allah kadhaban be inni mi hadi on fenande be inni sabuna fenande nabay e bandiyagal nabay e lutundirgol e sharia jallade e bandiyagal le nabay kadi ha ko yite nogol be wi'i deja goddo serata himo wola fenande himo eto wolgol fenande hay si tay woni o mara ajo fenande himo wola e mayre hay sun tinu mari ha ajo e mayre hanen dagaki nan fi kanu har ko fi jali jali tum wonti si woli dum don haray ne sallam inonde manna dum don o windete ko alla ko o feno si feji don kadi nila sallam do makani wo mande jinafi yagal ko tati manaji nafi yagal ko tati no jiya di manaji don be no na idha hadatha kadhaba wo neddo on no anditirte no nafi jino anditirte ko nafi ijo be wi o wawlaytum o fena idha hadatha kadhaba o wawlaytum o fena donc fenande allah subhanahu wa ta'ala no hudi feno won hino hudi yani fenande himu anyi fenande himu wi wonde man nakadi maletake e feno ben nesal no wi onde man dum don nabay ha ko yite hay be wadi dum non mande e mande nafiki yagal en andi non nafiki ben place mabbe on ko ko le ko seyite inal munafiqina fi darki al asfal min an nar donc e yin le tay fenande ko mande nafiki yagal fenande kadi yimbe ben hay yimbe moko babbe be mara ben dina few jabata fenu gol so ndari histoire abu sufyan ko jokkotuno julbe ben e chopi
o yahi lando etiopio landimo ko landimo wo o nahi ko no woniri ene muhammad hari ko honnun o ina ko holaado ibe beydaado ne hibe beydaade o ina konbe wiiden woodi ko gonga haaba o lanni o wi wallahi sitaynu nano yimbe am ben yo andiram fenande mi fenaynu hore muhammad onnun ko kefero kef ne sallam be landa beni ene juldo hino wujja juldo hino wala dum do be landa bakkatu jibus beni no wawi no sat wawi satude ha wada beni ene gomdin do no hino fena beni al mu'min la yakdhib beni gomdin do alla fena ta fiw satata ha ha on tigi o fena donc jonnon poisson d'avril ko fena de merere mehere pet joni boneji dan no e dundo aranun dum bone nanin tinagol e be wona be julbe parce ina julbe crey dundo at tashabbu bil kufar des e den ande e man tashabbabe qomin fo minhum nasal in kala nanin tinno yimbe hare o konta may mabbe dum don ko bone go nanin tinagol e be wona be julbe yettugol ko be addi kon hara ko alda e ndarugol ko moddi ko ngemudum dum non ko go dim mun dum no jaa e mande nafiq yagal tam mun dum waddinay kuddi Allah subhanahu wa ta'ala hore on tigi naya bun dum na dayite juwa bun dum on tigi windete ko Allah ko o ko fenowo dido piji fosi hawtundiri e bakatu goto gotum be yoni ko rado juldo on e fenugol dum don kadi na civilisation non hina civilisation sabuna fenande dina jaba dum haqi jaba dum institution hay e goto anna Allah fo ala jabudo koni kon wete kon fenade juldo si satti ha satti si o koyensike o moyen kenen no woton ko bende attawriya attawriya ko wolugol goddum goddo fama goddum go an haranaadum dum fandida wonako histoire annabi ibrahim fiono yadno e bengu makko tay e goddo no egypte yenti masr misra lando don dundarankejo kala yadudo e bengu mun denyande jemma ko lando on e bengu makko waldata an ibrahim no bayadi e sonnamu e o wi wonde man benelani mo be yahani bengu makko an ibrahim wi ko bandirawa ko habeni hadi ukhti wo ko bandirawa ko be fandi ko bandirawa mabbe ukhtuhu fi din ko be fandi ko bandirawa mabbe ko dina ina bandirawa mabbe ko enda donc be wouli be fenali kono be wouli be da fami goddungo be da kadi fami goddungo manu isal ko be adda fewna an ibrahim ni e bal fa'alahu kabiruhum hadha wo ko ndun jandu do wadi dum kambe be fandi wo hondu jandu dum kono be da fandi ko fami ko sanamuru jandu dum ala kulli hal wonti no wodi no ino boyinirta hara fenali wowla goddungo harno jaba firoji didi si satti ha satti hay non kadi ko si satti si wada dum non juldo no mari porte de sortie jibu sarana yo fenu ko non wi don har amara ha je fenande abitaki abisaki abilaki a forsaka jodo tum fena fenane kay no mari degree jibu go go o fenu gol hore alla e nelado makko dum don sallam maaki kala fen do hore alla teedo pas fen hore alla ma nelal makko hore yo prepare werde makko ne ko yite no jamu dum kadi degree go jando hulbinido fenu gol e hore ngengu mungu fenu gol hore ngengu mungu ha nokol batti baa wala sara dum do kay no jiya e kambaaji molanaadi no jiya e degreji fenande kadi fenu gol fiyo yimbe be jalutu nisal indi woko o do neddo gudbe woditaade place nyande dalgal fop mudum fenu gol fiyo yimbe be jalu donum poisson d'avril ko juste pour se faire plaisir fiyo yimbe be jalu fiyo kirdine kene non ara ha wada bolondaaji kene ha wada wobbe pika crise kene wada ha piji tigiti yon hulbinidi natan der to har onti hebi bakkatu denjini juddo o woli ko na gonga donc haray kun do marden l'islam fayda woli fi mudum parce que poisson d'avril kan ala nas mara source islamique ko sey won no marno source islamique inne l'islam no windo ma alando source d'islamique ko li watte liaison e mudum ko liaison fenande e le fenande no harmi ko l'islam fenande no harmi ko l'islam e hinu gol goddo no harmi ko l'islam e den ingol goddo no harmi ko l'islam ile poisson d'avril no yondire e fenande no yondire e hinu gol goddo no yondire den ingol jamaa on dido fo mudum l'islam on ko harmi ni pottini serato deja ari ha hay hudi honnu walo bennu dum nam hare ka gaynda kon le jonde men do hare kon mardon ko wasiyo don jamaa julbe ben ko yewite fi de do hunde e ko wasiyo to den jamaa julbe ben be fop mabbe surtout les jeunes surtout suka ben e madon surtout yimbe les instruits jangube marbe gandal parce que wona pati anko fulawa to be mara un problème mama sura ngem be mara un problème donc ko mado un problème ko suka ben e jangube l'école on bawo be manipuler internet e manipuler piji go ha ya humbito yo ko be to wadde kom ko yen daru kala ko iwrani en occident yen dar ko mo jikoy mudu jetten yiten jettu ko ko woni wo
nasi biadani si biadani internet en gollire parce que no moji en jangire don qur'an en famire don bayanaji si biadani en poisson d'avril en jettata parce que ko fenane parce que ko nafi yagal parce que den jingol jama parce que ko hulbingol julbebe si biadani whatsapp en gollire parce que nabbi en nafindire kala ko biadani en kon mondialisation ko adani en kon daren ko hawrondir ko e dina men kon ko hawrondir ko e culture men ko hawrondir ko e teddugal men gal golliren dun don ko hawrondira ko na en kutke kutko be wadi wo wade ko dun fawde jama on e natu gol e poisson d'avril suna dun juddo be no andi nyaawore munde e kadi ko wasi den jama on ko be beydu jangude l'islam parce que si ko fawi yimbe ben dun do fo ko angal gandangal ko angal gandangal andi mo janga haray kanko o anda ko hulbini ko no hulbini o teddine ko hayfi o hayfi ne ko teddi misal mun no ay très simple si pio e si mudori arina ti e der suudu hudo do ma e der suudu tawnde men enen do e darike ko yasi e darike ha yimo do ndindi nati si goddo wiyama goddo men no wiyama yo natan don kuyeru ma yo natan don lankal hay si be jetti finkarbe tudi e makko natan der don parce que mu andi kon kon der don kono si goddo iwri ko iwri wo o yi andin do natan makko ndi nati wanda ko numodo o innam yadna men do kuyeru o doga furfuru nata o ya nata dum no modo nangama ton wadama ko wadi o andi hare parce que o anda ko wonder do donc mo anda kadi Allah mo anda manguran Allah mo anda bindi l'islam mo anda ko no dina wodi o wadai ko wadi o hare mo susi Allah mo susi chede l'islam on deja wobe awola do benno c'est de ko pagay tun ko plaisir tun joni wi en l'islam on ko harmini kon dun dum fijirtake l'islam si harmini ko dun yonti dab ko fijira ko dagi don parce que no wodi piji buy dagi di deja ko harmi kon kontoto ko dagi ko wata ko wata ko kontade donc den wasi fu yo jama on rento poisson d'avril donc yo jama on rento e piji buy ko porto be adanta en yo jama on surtout si tay woni den andi no rutondire dina men kay teddugal men ga e culture men on yo jama on wakilo anda dina mon kanko buri e fandude nyaawaji dina mudum hande wana onon kumpital dina do mo suivi on dun harana jettugal deftere hunde o fama e dina makko parce que chaque moment et à chaque événement on ara interview on neddo humpitido fimu o humpita jama hay sku dun do tun goddo mara hujja ko Allah inna mi alano mi andira internet andine kan mo ko be no ko duma duude c'est un peu partout et kadi kala langue mo faala wana futa o moy ay neno amatan jande langue langue go ni langue jidi fo ta jangude jodi ko biro ma da jangude ko taxi wala ay hujja ala donc suka ben yimbe ben wakilo vraiment be janga be tinno are ko do marden ko e wasiyo dembe are on jarama ustaz Muhammadu Julde Bari ko jabdo jabaade lande kompitan okay on jarama haray dun do ko bato neli men suna dun karmo ko men teddube go wawbe en satisfaisude kono si en nelama tay woni onti ko wolu ko andikom e haray ko yeru no wadden no gasa so landino burbe en go be wawen humputude burini haray on jarama kompital jazakumullahu khairan.